on yettama be watango amin hakkilo ñalomare asawe hande joabre e lewru septembre hitande ujeedidi no gas on do kerita kubaruji waranta on cotteti rumbe demgal fulfulde ga sautu yusufa yang hande do ko veti yende tobi hande nokkuje godde jakkoma hande benni o dwara ro yende may wali weti nyalli amma fitinaaji man duday haade de ko larani inondation kubaru wol warnongo amin iga sebito la leddi Cameroun de delegation ministère en mana minister en bere tokkiti ngilla mabbe ha sebito la leddi Cameroun baa be yallirno hande sebito wola iga hesikiya fajira robe do yaha kai kai mana ngam lartugo labi dido huwe lana dido huwe hakula wolo mora marwa mando be lodi motaji goddi hande delegation man luto tiribe lawol nasti der ndiyam ha pongwa ngonga mando hatun man tawama ha der mota minister jo kolarani nibalo celestin ketcha courtes nono bobbe wobbe bana soje en der mabbe wodi ko ta nawnaabe sappo e tato en non kadi be andini be hosi be ba wakati re morwanta ndo be yari be hande doftaji fere fere nawni be dudbe mana nyadum be yari dum hopital regional marwa nomando kwata accident do hawadi dede kwata kilometer sapo be mora manakadi hakunde mora majum hakunde mora majum be tokombere kadi endo yelani dum Allah kutube dama mabbe kadi imaji mayon darata halesdo kadi seto en lorti hado kubaruji.